Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Allah wallino en jangino ba ni wayanno. Hande noon ko ɗo kofeten mbiyen ɓa on ji to koso o sen mbaɗi ni ha en gayni kofen ɗo on ji ɗo kadi so Allah mbaɗani tan ni lawol ni gara ha ɗo ay ha ɗo ta mbattani ay keɓa ɓa ni tan ni mbaɗani gara ha ɗo mbattani keɓa ɓa ayni mbaɗani tan ha ɗo mbaɗani keɓa ɓa a heɓi 5 oɗo mbaɗani sa joni tan ni yetta oɗo mbaɗo a ay guindiramo ɓa mbaɗaɗo enne i ay guindiramo ɓi mbaɗaɗo henne e guindiramo e mbaɗaɗo henne o guindiramo ɓo ngaraɗo henne guindiramo ɓu ay sa yiɗi fode tan ɓeydu ɗo goto pooɗa ɓeya ɗo goto pooɗa ɓeya ɗo goto pooɗa ɓeya ɗo goto pooɗa ɗo goto pooɗa ne wayan joni sa waɗi joni ni ay sa joni tan ni a waɗi ni ay ɗo mbaɗɗani ni mbaɗɗani ay mbaɗɗani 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 a gayni 5 ma ngari ngara mbaɗa he masɗe ma mbaɗani ay a goto a fooɗani mbaɗɗa hen a goɗɗo mbawɗa fodde mbiɗa ɓa ay ɗo ko i goto mbaɗɗa a fooɗani ɓeyduɗa hen i goɗɗo mbawɗa fodde mbiɗa ɓi ay ɗo ko e goto mbaɗɗa hen mbiɗa ɓe a ɓeydi goɗɗo mbiɗa ɓe ay ɗo mbiɗa ko ɓo a ɓeydi goɗɗo mbiɗa ɓo ay ɗo mbiɗa ko ɓu ɓeyɗa goɗɗo mbiɗa ɓu mbiɗa ɓu joni ɗum ɗo tan janguɗa hande ɗum tan janguɗa hande joni sa waɗi dani henne ɗo wiyete ko ɓa ɗo ka poɗɗo mbiɗa ɓa ay ɗo mbiɗa ko ɓi ay ɗo ko ɓi mbiɗa a fooɗani garɗa ɗo henne mbiɗa ɓi ay a fooɗi ɗo mbiɗa ko ɓe a fooɗani ɗo garɗa poɗɗa mbiɗa ɓe ay a fooɗi ɗo joni ɗo mbiɗa ko ɓo ay a fooɗani kono ɗo garɗa mbiɗa ɗo henne ko ɓo ay a fooɗi ɗo wona a fooɗi ay ɗo mbiɗa ko ɓu a fooɗani ay a fooɗani ɗo ɗo garɗa mbiɗa ɓu ay ndeke noon a timmini 5 ma ɗo ko kanje fof sa ƴeewi masɗe ɗe keedi ko yeeso ɗo hande kalɗa ay ɗum ɗo fof so rendi
ala ko janguɗa hande sowona tan ɓa mawɗo ayi wona yi nani sa waɗi ni kofa ɗo keɓa ɓa mawɗo gasi sa hufi ɗo ni keɓa ɓa tokoso ɗum tan wodi e ɓa mawɗo ɓa tokoso hande noon ɗo katten kadi hade men jiiɓade wona darsu o annima mbaɗen daniyen jangen ɗo wiyete ko ɓa ɗo wiyete ko ɓa ɗo ko ɓi ɗo ko ɓi ɗo ko ɓe ɗo ko ɓe ɗo ko ɓo ɗo ko ɓo ɗo ko ɓu ɗo ko ɓu ɗum ɗo ko seeɗa to bange yiyande kono ene winda ko heewi ka anda hoto yaw ko jangata ko janguɗa hen famɗi heewi e to ɗigga ko ɗiggi ko ko ɗum woni ko mbawɗa ay ka ɗigginani ko ɗum a wawani taw wadde hoto yaw ɓa ɓi ɓe ɓo ɓu ɗo a fooɗani lesso ngara pooɗa ɓa ɓi ɓe ɓo ɓu gasi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma ha jiiya lawol a yiyani mon walluma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiiya WhatsApp o ngara caggira saggere ma walla an mo ganduɗa ka jiɗɗo nadde hen rewɗon kadi ngara naata yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah won gondiɗo ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañiro jangon ƴegga o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam